Ibrahim Ali Hadiya Amadou Safiyatu Sidiki Dew Maalum Ali Nalla Binte Seebo Samba Jam yawilode somi yimi yawilode yima Mamadou Omar Ahmad Demba Malleten Daado Sawmel Daramani. Assalamu alaikum bandiraɓe en calmini bandiraɓe fedde mawɓe en calmini président tan ha yetti less ko gonga amin mbawno fadde ha ɓooya kono hay sinno ko ɗiɗi min tawi ɗo ina wayno min tawi ɗo leñol ngol foof kadi ko wonde tan e programme gila hanki ha joni koye programme min goni hay ɗo joni min payi ko ɗo e caggal ɗo tan damal he sa huccite maayi basnan ɗon amin keddora ɗiɗi goɗɗi min poti yaade goto Limamou Laye goɗɗo CFA donc ɗum saabi min dañi probléme pour jooɗade wadde moon jammo en jetti noon bandiraɓe toon ɗo ɓe fof hay Oumar e Ibnou Dia e Mabel Yaya Mabel kamɓe fof maguɓe fof Siley Guissé Omar Diong en fof en goppani hay goto ko wi tan ko eɗen hollitan weltare meɗen e oɗo jamma e ngolɗo leñol saabu ɗum pinal leñol tan ko o daranaka leñol ngol ɗon majjat pinal leñol Haalpulaar noon ina heewi branche uji ina heewi cate donc goto hen foof ina foti wadde animé catal muɗum no maɓuɓe hande o mbaɗi dillere janggo seɓɓe mbaɗa ko poti wadde subalɓe mbaɗa ko poti wadde minen toroɓe komin duusoɓe par ce que minen komin catal amen yimɓe fof pecci ɗum hankkadi min mbiyatno ko min janggo Qur'an joni kam Qur'an minen mbo sikki min daɗama hen donc firti tan ko pinal e gandal renata ɗum ko ɗemgal ɗum noon ko watte ɗo ko ɓamtude ɗemgal Pulaar saabu ɗum waɗaka e ɗemgal gongal koye ɗemgal meɗen watte woto jawe ɗum woto kaaɓe hen eɗen aduna hande o koko wayli ɓiɓɓe meɗen kañumen ɓuuri jogade probléme e enen saabu ɗum enen e joguino yummiraɓe moƴƴuɓe e jogui babiraɓe moƴƴuɓe kono ɓiɓɓe meɗen aroɓe taniraɓe men aroɓe ko ɓen kuulana donc alay saago wooda wonɓe ɗo ina ndenaɓe ha ɓe mbawa kamɓene andude iwdi mabɓe andude cosaan mabɓe andude leñol mabɓe pour ɓe mbawa continde jogade flambeau te ɗum wawi hokkude en ɗum koko mbatton ɗo ko min de no jiirumi enen mawɓe tan en potani wonde e diŋire taw en gaddani sukaɓe ɓe hande o goto foof no fotno addorde ɓiyum walla addora tanum ara jooɗo e yeeɓa heeɗo saabu ɗum pinal meɗen wayla wahlitama goɗɗum addama fawama hen sukaɓe galle to ɓe guurani pinal meɗen beddoɓe guurani pinal meɗen donc sen jooɗima eɗen ganta eɗen mbaɗa pine meɗen mbatten haqqillaji e sukaɓeɓe yen purno ɓe gaara ɓe ƴeeɓa c'est important tawde waɗaka e école aji jangguinaka ɗum nani ko ɗum tan woni joguinomi hen wiide tan vraiment min garno pour rendude moɗon jammo e rendude moɗon beelamo e wiide aussi tinnoɗe hen continuer hen woto kaaɓe woto ko ɗum tan woni haala kam ma jaafoɗon no fewi hen saahaji ina ɗeɓa musde seeɗa pour min jiiɗi haalde komin jiiɗi haalde ko kono gande ko enen gondi hen saabu minen komin yimɓe pinal min vraiment pinal kam surtout pinal Pulaar ina jarnimi hunde foof sinno wonan tan ko goytimi ɗo henno ko min gonano ɗon ha weeta dérange ani min te puis ko ɗum wurnata min
Allah jarama on jarama ko adi fof en calmini Windere TV calmini ardiɓe ɗum ɓe oɗo jamma kadi koye jammaji jeeya sabu ko jammaji maabuɓe ko président haali joni ko mbeɗa sikki seɗen gandi nde tubakoɓe naate men ko maabuɓe ɓuuri rokkede leƴƴande wonde nde holko ɗum firti ko leñol joguinogol gurdam men sabu ɓe gona leñol koɓe hinde no hinde wayluɓe no hinde sakkeɓe no hinde maabuɓe no hinde seɓɓe no hinde gallunkoɓe no hinde toroɓe no hinde jawɓe ɗeɗo kinɗe hay hunde ɗe mbaɗiranoko so wona ɓamtare leñol sabu ko kanje goni état woni ala ko cohluno ɗen e goɗɗo ken mbawana ko emen ko ɗum tagui noon nde président haali joni o wi eɗen poti ɓamtude ɗum hollude en ko dogata e aduna he ko so neɗɗo wiyama ko kañum sosi ɗum ma ande hol sosnoɓe ɗum sabu leƴƴi kewɗi ko joguiɗen ko mbawa ɗum mbiɗa sikki ala ko ɓuuri hisnude neɗɗo ha diwi comcol ndege noon ngol comcol wonno koye juuɗe maabuɓe nde tubakoɓe gaari cañowo ɗo e leydi he ko kañum joguino règlement intérieur ɓurɗo wadde fayida o sabu a suusa habde makko wonno kanko woni koltinowo kadi en kawri enen e cukagu men wudere ko jaranno leppi ɗiya nde Sotiba ari ɗo sodata lefol ngol ko ujunere o firta ɓe pirta leñol ɓe pirta lefol ngol ɓe ceeña filature Lagos ɗum noon hawruden kadi e ɗiɗo jammaji sabu ken foof ko mbimi ko ken maabuɓe ken sakkeɓe ken toroɓe ken wayluɓe ken seɓɓe hinde wonde ɗo foof enen fof ken neɗɗo goto ko kayre nawno en ko ɗum ɗo wonno waɗa ko jaawendi ɓamtare kala ko cohluɗa jiiya pullo yo Allah wallu on walla enen fof onon wonɓe médiaji ko onon carata gueɗe ɗe ko on kadi pindinta yimɓeɓe hande noon ken ɗaniɓe en calmini Windere TV en calmini fulɓe foof sen mbi fulɓe noon joofiɗen ko kala biyo mbi mi wima e wimama ko ɓe goni fulɓe ko beelema mawɗo arde mi ɗo hande caggal nde fedde meɗen fedde jarno bismi en e oɗo jamma e nder jammaji mboɗo ari ɗo noon e inɗe ɗiɗi so teyimi wiya goho sababu nde wondemi maabo yummum bamum nden noon jeeyaɗo e fedde jarno ɗiɗi caggal kadi ardinidemi fedde meɗen fedde ɓamtore Pulaar tabital Pulaar ko Sénégal cetal tabital Pulaar ko Windere ɗum ɗo so waɗi hay sinni wona no kalɗen joni ko en tant que pullo ene haani mi ara mi tawtore ɗum ko bellema mawɗo mo ala ko foti ɗum wayimi hande kono suwede ɓuurel aljanna ni mboɗo ari noon e dow beelema weltare weytare mboɗo ardi kadi e mawni meɗen guiɗo meɗen moƴƴo malaɗo woni Alhaji Saykou Bousso gorko Madina Diaƴɓe o ummi ko ha Madina Diaƴɓe o ari 12 en e oɗo jamma e no kaldirɗo ɗum ni mbiyetemi ko Boubou Sangot e komi pecciɗo e ƴiƴam ɗam walla mbiyen ƴiyal ngal ko gollere darde kosam ɗum ko Bumba nden noon mi wiya tan komi Fuutanke fayiɗo ene mawni ɗum ɗo koye gueɗe pulago jeeya en mbinane fulɓe ko kala yo mbi mi wima e wimami
ko ɓeeɗo fof ndenndi ngoni fulɓe ɗum ɗo jeeya koye finance aji meɗen mawɗi nden e mawɓe meɗen hay sinno konu tafanoma e ko idinde yimɓe ndawanta konu ngu jamma muɗum mana weeyo watte ko lenggi yaada e dillere lenggi ɗi ko mabuɓe rewɓe walla mbiyen fulɓe mahoɓe rewɓe ɓe ko kañumen jeeyi lenggi e koreji meɗen woɗɓe fulɓe tafoɓe fulɓe sehoɓe fulɓe sañoɓe e fulɓe ɗatoɓe e worɓe kañumen ketira dillere nden noon ɗum ɗo koye finato aji meɗen tigui jeeya ene jeeya e gueɗe ɗe fedde meɗen fedde ɓamtore pulaar tabita pulago sénégal caral tabita pulago windere yiiɗi wurtinde wallahi ma ɓuranno ma faɗɗanno saabu gueɗe meɗen kewɗe so Allah falaki caggal yebare meɗen so Allah falaki jogori ko majjude yo Allah dandu en hen ete so majji naworta ko leñol ngol yo Allah dandu en hen ene hanno hande o ɗo foof heewa goto meɗen fof ne hanno so ene ara ɗo arda e joom suudu muɗum so tawi ko gorko so tawi ko debbo arda e joom galle muɗum ɓe garda e sukaɓe mabɓe ɓe garda e tañiraɓe mabɓe ɓe garda e hoddiɓe mabɓe ko ɗum hanno ko ɗum addanta leñol ngol ko ɗum addanta sukaɓeɓe andude fina tawa o saabu neɗɗo so anda hunde wawa yidde ɗum wasiya mo mbaɗanmi koko wayni ene foti wurtinede saabu eɗen mbawi wiide hayto fuuta meɗen walla hayto guure meɗen fulɓe ɗum ustima toon illa to banggue rewto ɗum ɗon noon wona ko hani e tabita pulagu ene woniri wurtinde ɗum e wurtinde ɗum wurtina kadi dendagal gueɗe gadoriɗe hono ni ɗe fulɓe mbaɗata